بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لمستحقه وصلاته وسلامه على أفضل وأكرم وأحب خلقه وعلى آله وأصحابه وخلفائه المتخلقين بأخلاقه، ورضي الله عن الصحابة أجمعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. بندرابي julɓe, bandiraɓe enɗam l'islam, bandiraɓe enɗam ƴiƴam, bandiraɓe enɗam koddigal, wuro men Mboyo e notitiɓe fof to mbawi ummade fof, min calmini onon fof salminandu nde annabi men sallllahu alayhi wa sallam addani ene yamirore Allah, yen calmodir ɗum enen gonɗinɓe Allah hono assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ndun salminandu annabi addirindu ko handu tinna ko paaɗen ko, handu tinna jokkere enɗam, sabu toɓɓere nde ko jokkere enɗam. Salminandu assalamu aleykum annabi sallallahu alaihi wasallam nde Allah tottimo wi ko an leñol ma ngol yoɓe calmodir assalamu aleykum, somi arema mi wiya kisal wonema hoolo garɗo e ma o ko bande julɗo, ala fof lor jogorɗa hebde mum hayso ñande hen jindirɗen. Anne ne mbiyami wa aleykumussalam, anne kay ko kisal tawɗa ɗo, ko bande julɗo tawɗa ɗo, ala fof lor jogorɗa hebde muɗum. ɗum woni salminadu ndu. No ardiɓe haalde ɓe mbini enen fof eɗen denda eɗen jetta Allah, sabu hunde fof yahata koye koddiroji Allah. Lewru korka ko lewru hewndu haajuji, tafsiraji qur'ana ene hen, conférence uji ene hen, ɗi hen ko ɗo, ɗi hen ko caggal leydi, sabu ko hoddiro mango tawni en ɗo hande ndenduɗen ɗo, sabu komin fonnoɓe yaadude e Thierno Mouhamadoul Madane to e Maroc. Alhamdulillahi rabbil alamina, kadi umraji ene jeehe, kono fo hikka fodde haajuji tongi tawi Allah ne hoddiri hikka yen jooɗodo ɗo e oɗo saaha. Ko adi fof min jettina on salminandu Thierno Mouhamadoul Madane nana Maroc, minen ponno yaadude e laawol he, kanko e rabitatul ulama ul islam fi Sénégal fof. Jonde jooɗiɗen ɗo nde salminandu ndu somin itti min tawi ɗum eɓe Allah ardini to Mboyo diine o e aduna o, imam meɗen Thierno Ousmane Niang e jom wuro mo gonduɗen ɗo o lomti bandiko en wonɓe Fuuta ɓe, Thierno Alhaji Mouhamadoul Moukhtar Ly, e bandiko wona miñiko walla wona ɓiyiko baɗɗo oto mum addoy min ha galle, kañumne kadi ko Moukhtar Ly. Min jetta Allah, min jetta mo no feewi. Min tawi salminandu Mboyonaɓe fof e juuɗe mon, almami mo Allah ardini wuro ngo to diine e ardiɓe aada ɓo, jettinan min heddiɓe arɓe eɓe garani fof ɗo ha Mboyo, mo jiiɗon hen fof. Mbiyonde Allah hoddiri min jooɗode e Thierno Ahmad Tidiane e Thierno Barkatou Rasoul e Sharif Abdoul Qadir e ardiɓe mumen, nelino min salminandu. Moukhtar Habili bismiɗo bandiraɓe ɓe, ñalawma o woni ñalawma Mboyo, woni ñalawma liiduɗo, sabu jannguɗo ɗo Qur'ana o e hoddiro Allah ko baaɗe, ko baaɗam, ko Oumar Ly, Thierno Molle to Cilon, ɗi Thierno Yahya Ly to Cilon, Thierno Bahar Saïd. Noon so tawi liido udditiri Qur'ana, liido kadi bismima, woni conférence liiduɓe, woni conférence Mboyo. Eɗen jetta hen Allah no feewi, Allah hunde mum fof wonata par hasard. Eɗen jetta sababuji ɗi kadi hammeli ko sababu tiɗɗo e nder Mboyo, kanko ɓeydi wonde sababu jokkodiral men enen fof, sabu ɗo woni ɗo nde wonde ko nokku men enen fof 2STV, saha fof woda goto e seeranɓe men, goto e halifaɓe diine mo noddi ɓe kalda, taki garɗo ɗon fof anda hammeli, andora Mboyo, garɗo ɗon fof kadi yimɓe ganda ɗum, jiya ɗum e yeeso muɗum. Eɗen jettamo e ɗin sababuji. Rawane min e Thierno Mouhamadoul Madane hedde o saaha min garti France, min mbaɗi toon haqqe lebbi ɗiɗi, minen e miñi ko Mouhamadou Ly kadi gondi toon hono ni e 2STV.
jaade mum to min jaano fof e conférence uji ɗi min mbanno fof ha Espagne ha Belgique min jetta Allah min jetta ɓe no feewi e ɗum mi yetti Allah kadi e tawde ɗo ɓe ngannduɗaa ko almuɓe emin nganndi wuro Mboyo no feewi ko wuro gandal ko wuro ɓoydugo e gandal emin nganndi kay asatis uji nan toon waawɗi waɗde conférence e temmo cuɓiɗono kaala heen ko ɓuri komin kaalata ko ɓe min hay sinno ko ɓe tawmi ɗo ɓee tan tawmi ɗo konngol koye junngo miñam oustage Mouhamadoul Habib Sall ɗa anndi to janngi mo ɗa anndi to ɓaari kadi bismi min ɗo ko Thierno Abdoullahi Ba moɗo anndi kañumne kadi gandal mi fof e woɗɓe yoni heen tan ɓinngel mooɗon ngel min gondi to Rabiɗa Ceerno Mouhamadou Ba Rabiɗa fof ko ɓuri heen heewde heccimo duuɓi kono kanko jogii secrétariat Rabiɗa wonaa ɓurde mo yimɓe gandal ko heewi heen heccimo kono koko annabi teske e neɗɗo ko min teske makko hamin ndesndimo ɗum holɗum needi ɗum ɓuri mawnude e huunde fof Mouhamadou Ba moɗon Mouhamadou Ba Mboyo toon woni min dokki on ngantoji keewɗi ɓe min ponno ardude heewɓe e fonnooɓe arde tawi ñalawma o ne heewi conférence uji on jii musidɗo men Alassane Bari yettima ɗo yinno ko ñaldude e men ɗo mbaɗmi conférence fof ɗo noddaami fof arat hayso wona Mboyo noddi hayso wona Hammeli en noddi Mboyo kadi ɗo noddi fof arat sabu cehilaago makko e Hammeli kono gila hanki o téléphone o wima o ara kono omo jogii conférence uji goɗɗi e woɗɓe Sharif Sy en e Rabiɗa fonnooɓe arde moni heen fof wonto yehi hawnaaki ma won heen rewɓe ɗo e ɓooyde ɓeeɗo ɗiɗo arɓe ɗo noon Ceerno Barkatou Rasoul Baal e Sharif Abdoul Qadir Haydara en mbarkinoriima ɗo e koyɗe maɓɓe sabu so dental julɓe renndi ƴiiƴam annabi sallllahu alih wa sallam arii heen tan ɓen dañii ko jinnoo fof hankadi timmii fof sabu ɗo ɓe ngari fof annabi sallllahu alih wa sallam arii ɗoon annabi sallllahu alih wa sallam noon on woni on jooɗani ɗen ɗo ten fof baawɗo haaleede e l'islam innde makko arata heen so jikku moƴƴo kanko ɓuri so jokkere en ɗam kanko ɓuri so kaaray siraagal kanko ɓuri so nunɗal kanko ɓuri so peewal kanko ɓuri so jambaraagal kanko ɓuri so moƴƴere kanko ɓuri sifaaji ɗi fof min kulli wasfin hamidin haza afala tafdilin raja al baraya ɗum noon taani ko so ari heen Sharif Abdoul Qadiri so ari en dañii ko jinnoɗen ko fof ha conférence o hay sinno hokku en ɗo tan duwaw caaftiɗen onon nodduɓe ɓe e noddaaɓe ɓe e arɓe heɗaade ɓe fof en dañii heen ko wonno muuyo meeɗen yo Allah hokku en fandinde Ceerno Barkatou Rasoul Baal kadi kañumne kadi won conférence teddinira kañum ni ardinano o monɗo o ɓittu no feewi o ittu woppu haajuji makko no feewi yidde adoraade ɗo o salmondira e banndiraaɓe ɓe o hokka duwaw kankone kadi ko joom ganto wonto fada e conférence uji goɗɗi jaafoɗen mo kankone kadi o ɓenna toon enen heddiɓe toɓɓere nde Ceerno Barkatou ko banndiraaɓe ɓe cuɓino ko toɓɓere jokkere en ɗam noon moni fof ne anndi l'islam fof ko ɓuri tiidde heen ko jokkere en ɗam sabu ene woodi geɗe ɗiɗi ɗen Allah ɗaldaani heen hay gooto saka waɗa ɗum détail qur'ana ene waɗi régime hadis waɗata ɗum détail hadis kadi fiqhu sariya ari waɗi ɗum détail waliyaaɓe mbaɗat hadis détail kono geɗe ɗiɗi fodde no ɗe mawniri to Allah détail majje heewaani qur'ana tan aya qur'ana tan Allah haali fof hol ɗum miras ndonu e jokkere enɗam ndonu e enɗam ɗum ɗo ko Allah haali e qur'an détail mum heewaani no feewi ndonde kanji ɗiɗi fof ko ɗe jokkere enɗam ndonu Allah lomtinaani kanko haali so neɗɗo yehi jawdi mum ndi moni fof mo hol fotɓe heɓde ɓe moni fof holko foti heɓde détail ala fof ko kanko feccani hoore makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni ndonu ndonde o wi ndonu so reenaaka tan enɗam taƴat ɗum tagi kanko o lomtinaani ɗon hay gooto enɗam kadi ko kanko haalani hoore makko e aayaje qur'ana ko wona aaya gooto o haali holko woni enɗam o haali enɗameji no poti o haali enɗameji ɗi fof hol hen gardiɗam e hol hen nde ɓurɗam tiidde e ndewɗam heen o haali mo reenaani enɗam holko o yoɓata ɗum janngo o haali jokkoowo enɗam holko fodani ɗum hay hen hunde o lomtinaani ko aayaje qur'ana tan e hadis annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni toɓɓere nde ɗum noon hade men naatde ɗum to ten Ceerno Barkatou Rasoul Baal
yettina konngol mum conférence kadi juutata raɓɓitta haala joom defte en mbi hayrul kalam ma qalla wa dalla walla ma qalla wa afada koko nafti ko tan wona ko heewi ko conférence kadi rendi ɗum ko tato baɗowo conférence o ne jogii heen geɗal heɗotoɓe ɓe ne jogii heen geɗal almuɓe jooɗiɓe e nder conférence ɓe ne jogii heen geɗal conférence o kañum haalata so haali ne moƴƴi o darna heɗotoɓe ɓe kamen woni geɗal mum e conférence ko heɗade mbatta heen haqqillaji mumen so conférence o gasi so wonko joomumen nani heen won heen nanɗo heen hunde ene tundi haqqille mum jagga walla winda namdito so woni heen jogiiɗo namdal e nder ko haalete ko moni fof winda namdal jogiingal conférence o so gasi joomumen jaabo ɗum walla almuɓe jooɗiɓe ɓe wooda heen jaabiiɗo ɗum woni geɗal mumen geɗal heɗade nde noon ɗum fof ɓuri mawnude heen portable ɗe jooni koɗe jarabi allah ani haala qur'ana nde wonde ko aduna firata ɗum min sharril waswasil khannas yuwaswisu fi sudurin nas ɗum ko minal jinnati wan nas portable ko heen jeeya so soni tan neɗɗo jiiɓoto an mo sone ma o alay sago keɗoɗa sa wi aɗa haala kadi kaldina heddiɓe ha e nder jumaji nana winda portable almami dariɗo fof ne wiya ñife portable moon kono saaha fof yimɓe kabbir tan portable sona ko ɗum jarabi kono noon so portable soni kam e nder juma walla e nder dental walla e batu surtout ɗo haala allah haalete jaabo kono ƴeftu portable o joñoyɗa kaala ha gayna garta jooɗoɗa ɗum woni ko wallata anni keɗorɗa haqqille ma joom wasa haljinde ɗum noon ceerno barkatu mbeɗa andi kon joom haajuji en no feewi calmodira e bandiraɓe min jaafo on min natana ceerno